Audio Jungle. donc bandiraɓe caggal yettude Allah julde e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam jetten jiknaɓe meɗen heɗen ɗumen ñagono Allah balɗe jutɗe battane moƴƴe kisale yajede so ɗum yawti jorɗen galleji diine l'islam gonɗi e nder leydi Sénégal no ndiduɗi galle Alaji Malick Sy Tivaouane galle ceerno Bachir Montaga Cheikh Omar galle Cheikh Amadou Bamba e Layen naɓe en jetti bandiraɓe foof en joorima république mo leydi Sénégal en calmini la paix woni ko wiyete ko jaam e nder leydi Sénégal nde tawno ko ɗum gannorɗen ko ɗum gadoɗen nde Allah waɗata jaam so ɗum yawti en gari ɗo hannde e daral fora e bandiraɓe kadi ƴeewoyde jiknaɓe men tedduɓe wonɓe ɓe dillaɓe ɓe e koɗo gaynaka ko weltare mawde tigui keɓɗen nde tawno en tawi ɗo jiknaɗo mbo wona jiknaɗo goto tan jiknaɗo foof en woni Baba Ibra Djiby Ali en jetti ɗum no fewi kanko woni mawɗo daral fora kanko Allah halfini daral ngal nde tawno en keɓtani darde muɗum en keɓtani kadi yaajede mum en keɓtani tigui ko mawɗo tigui labto ɗum noon heɗen ɗumen ñagono Allah balɗe jutɗe battane moƴƴe kanko Baba Ibra Djiby Ali en jetti ɗum no fewi en tawi en wonde jiknaɗam tedduɗo Mamadou Malor kanko woni premier adjoint daral fora en jetti ɗum kanko heedima junggo ñaama en calmini mawɗo Amadou Mamadou Diallo ko délégué daral kanko heedimen junggo men ñaama en calmini Hammadou Bouda jeune daral dillowo eɗen ko fati e daral he Elimane Ndiaye kanko woni secrétaire général daral ngal ɗum noon so ɗum yawti dokken Baba Ibra Djiby Ali o salmina dendagal bandiraɓe foof donc mawɗo daral Baba Ibra Djiby Ali a salminama RTV Dakar juuri momo yettema calmina bandiraɓe leydi Sénégal calmina aynaɓe sippoɓe awoɓe eyyi Aliou Malick mi salminima mi salmini Dieynaba Sy omo gonduɗa e simi salmini kadi RTV Dakar mi salmini Sénégal foof e simi salmini bandiraɓe foof e si kadi mi salmini bandiraɓe ɓe ganduɗa heɓe tawɗam eɗo wondi ɗo woni foranaɓe gila délégué ji ɗi ha kay membre ɓe ha kay foof en calmini ɗumen e si kadi eɗen ñaago Allah o mo ganduɗa ko diga ko tawi ɗum yo waɗan en jaama lisde he kadi kalam ina hende dellen seyɗan en yo Allah woɗɗinen ɗum woɗɗen ɗum jolɓe foof allahumma salli ala seydina Muhammad tigui Baba Ibra Djiby Ali nde tawno ko Sénégal kaldata mbiɗa min jiɗi noon holmo woni oɗo mawɗo pullo o ko wiyete ko Ibra Djiby Ali so walla Ibra Djiby Ali Thior jibinato ko wiyete Guéné Guddi de arrondissement mbo Moumar Sarr département de Louga région de Louga jibina ɗon 1950 kadi jibina ko gaynako mawni ko gaynako kadi kala ko en woni koko waɗate waɗi ɗum tan ko gaynako Aliou Malick tabarakallah en paami mawɗo pullo ko gaynako Baba Djiby Ali ko an woni han mawɗo daral fora Ibra Djiby Ali plutôt jafno Baba Ibra an woni mawɗo daral fora woni hande holko addi daral fora eyyi daral fora de min woni mawɗe ngal isme sikki ardiɓe mi haya taarike heɓe ɗo e si meɗa ande ko addi ko daral fora kam woni mi sikki wiya kala mbo aratno ga korta tan ko aɗa foodi aɗa heeɓi ndegga ina jamanuji ha kay ɗum addi fora eyyi ɗum taki ngal woni daral fora ngal woni kadi daral ngal ganduɗa he ngal daral baali heewani dare kadi ceɓgaɗe ɗo martaba saabu comme dare ɗe ganduɗa ko Saydou Nour ñeppiɗe ɗum taki ɗe gona dare tokose eɗe immi ngal ɗo e ngal immi guila togo Juma Saydou Nour o woni toon ngal immi ngal ari Sips hedde 1946 ngal immi toon ngal ari ɗo guinden noon he ngal ɗo Aliou Malick barkallah 1946 firti ko en hetti yimɓe heeɓe waaɓe amen mais Baba Ibra Djiby Ali an heeni daral fora wasta kumpiɗa beela no waɗi caɗele walla caɗele godani nde Aliou Malick mi wi'ema mi haalanema kam minen ko ɗo ɗo gandal amen ngal fuɗɗi hen tan ko daral fora de ngal sosto ngal sose ko togo hedde Juma Alaji Saydou Nour Tall to ngal immi toon ngar ari sipsede lebbi jeegom ngal immi toon 1946 ngar ari ɗo ha joni he ngal ɗo inde fora nde ɗam minen kam ananallaji amen addi nde ko kala dawatnoɗo ara ɗo tan so hooti taw woto ko moggi ha kay wiye ko ngal daral foori ɗum addi fora
ngal daral foy ɗum addi daral hoora namdal gongal ngal Baba Ifra est ce que caɗele ene ngoodi daral he walla ala ono jogui caɗele to batte ndiyam to batte courant to batte woyɗe ko wayni eyyi daral ngal min jogui caɗele ɗe min jogui ɓurɗe amen ɗe tampin woni so ndungu tooɓi daral ngal en waɗin nonde muusɗo guel 2005 ha joni ay Allah waɗi ma won hekkede duuɓi 17 hitande pop waɗatno ko so ndungu tooɓi beeli min jalta boowal oɗon ndungu mo jawtuɗen noon min kaɓa hen ha kay Allah waɗi kam hayso tawi waɗi bofne ɗum waɗani ndiyam kam ɗum min jaltani dal hekka kam Allah kamen min jaltani ɗum kadi minen kaɓa hen minen kaɓana hen koye amen wona laamu wona goɗɗum minen kaɓa hen ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa hen goni ɓurɗe mawno amen e nder fora ko banggal woyɓene noon en i folɓe kam kala pottita fottidi wasta wona ɗum ne wona ɗo yettaɓe jaaha ena sihi en fof ɓeñ ɗo ɓe joojo fof woda ko wiya yaahi esi kadine minen kaɓe he ɗum ne minen kaɓe tan kala ne he ɗum ɓoro ustore walla ne he ɗum ɓoro gasuru yo ɗum noon gasuru ngari ko ɗo mi teskaki ɗo sécurité mi yani ɗo police yani gendarme ene woodi walla wota eyyi sécurité police ene gendarme kam eɗen ɗum ɗo coyni so ɗum siwa ar ni he ay siwa ar eɗen hen kaɓa noon pour he ɗum ni yo ɗum ara jokkodiral hakkude mono laamu leydi Sénégal hono sifori en tant que président eyyi laamu Sénégal wona heeɓe kam min jogui tan ko yettode ɗumen min puɗɗori jettoro noon ko o sous préfet gonɗo o sous préfet o ko moƴƴo mi wiyete Marcel Thiaw eyyi ko moƴƴo ko joom gonga ko pamɗoɗo kadi cakan sa mo ari aɗa addi cakan tan hay tawi ko an woni préfet maɗo keppuɗumo tan daroto ma ko nangue holluma kamu kam ko si feeji yaaha cakan tan en ɗum jarani ɓoora wotti on ɓoorni nden noon ko mumin puɗɗorta hamin noon toɓɓo préfet gouverneur hamin jaa a ministre men Cheikh Oumar Anne saabu ɗo rewa min kaɓanoma hamin mbaɗi étude amen min mbaɗi foof pour probléme daral ngal no fewnira e ñan min jotte Cheikh Oumar Anne min jetten Malick Yero Bani saabu kay jokkodere mum banggal politique ha kay Allah waɗi min jotte a Cheikh Oumar Anne de men mun jotti noon kay nawi amen ha yeeso président min kalani président daral ngal wot guettunoɗo ngal président goɗɗo jawto ƴetten ngal waɗiɓe rokki ngal te min dañi ɗo duuɓi 98 hecci min on ganduɗa jombanta min hecce joɗde he hecci woɓɓe kadi nden noon tawi ngal rokkirta minen ɓuuri hen handu on président ha namni oɗo bel men jogui kayitaji ɗi min totti ɗum décret waɗanode nde min tokki ɗum kadi décret Abdou Diouf waɗano min totti ɗum kadi kayitaji amen élection fof ha gasi wi amen wiya yuuti jaggi ƴeewi happari wi amen janggomi waɗa noon titre foncier so Allah jaaɓi saabu min foti ɗum waɗ min keeɓi mboɗe jooɗe mone poosa mone poosamde an ɗo daral fora woni Baba Ifra est ce que a jogaki kulol ma adon aroyi ngal itteɗo est ce que ɗum on koyɗeta ɗum walla eyyi en haalateno identité so minen ñalama hande min keeɓi titre foncier amen min ɓe nena paale wayi ɗo walla assemblée minen noon min mbayi hana Dakar hon minen noon min mbayi hana Dakar wadde noon min daari han ko daren modernisé mo ganduɗa daral ngal yaha ngal wonta wannen daare Europe en daare togle nayi ɗi gayi ɗi ɗi kalanɗa joni codoyte yo ngal noon wawata ko on probléme min joni han joɗɗa koɗo joni hofoti duuɓi e bilan puɗɗa liggade eyyi min de guila 2004 meno babo o gonduno isal waɗi itti golle ɗe fof tegi kadi junga tawi yahi ha woni mawɗo seeɗa guila nden noon min hen doga ha kay ha yotta ɗo min jotti joni eyyi kadi noon walatno kala komin dawi walla min kirde simin garti min gara ha yeeso mum min mbiɗon ɗum min dawi walla ɗum min garti eyyi mawɓe men idani noon en joguino heɓe manqueno salo nata nder laamu seeɗa dal wonno alañi laamu he ɗum heewi no ɗum en seɓrata doole minen noon komin ko gari kam min ɗeɓe hema nahata seeɗa ha kay toon Allah waɗi toon étitaji ɗi immori toon titre foncier o yalti toon foof yalti dal eyyi ɗum taki ɗon dal min tolni hen kadi ɓen mawɓe ɓe ganduɗa heeɓi dina amen ɗo kadi Allah waɗi ɓe dawli en eɗen ɓe ñagono Allah yo Allah nahnu ɗumen aljanna yo Allah nahnu ɗumen aljanna yo Allah nahnu ɗumen aljanna kadi Ibrahima Malik o mo ganduɗa kay ɓuurimi hen andu kadi e buuba so naago yo Allah yormi ɗumen yaafo ɗumen yaafo ma jo saabu
heɓe buuba so min de hay seewani min dewdi seeɗa vraiment no min dewde ko heewi kadi en wayno kala ko min kala no jikkormi ɗo darale ko ɗum needi mum ne daral ndi kam needi mum ngoni ɗumen ɗo namno ɗimmal kala mbo haali ifra jiɓe haali haala gaynaka fulɓe yimɓe ɓeni ñoo gaynaka moderne woni yo gaynaka kesam kesa adde ɓooy ko itte ɗum ɗon haɗa heew hoɗon hen janti walla holpeeji eyyi minen noon aɗa andi wondo men min gooyi gaynaka ɓooyka ani neɗɗo jiiɗa ko ɓooyi ko wooyi jeeɗe ko wooyi e si kadine sika raari guila 1960 lesdi ndi guila indépendant men ha joni guila population o woodi 3 millions ha heeɓi han ɓe 17 millions walla 18 millions lesdi ndi kam yimɓe ɓe ɓesdo jawdi ndi ɓesdo fof nani ɓesdo e si lesdi ndi kam puusani hendi kam ndi ka ɓesdi en ɗum taki kulɗen haysi en ɗum jiɗani woto wattin peeren he ɗum naat eyyi mo gayna moderne ka wattet peeren hen kam waɗ isi haysi heewani saabu ko waɗi ɗum tan ko eɗen kuuli lesdi ndi kam andeni usto enen ɓesdo enen e jawdi waɗi wi enen fulɓe en mbawa jogade gaynam kesam kesma saabu so tawi hande eɗen koddi e diwan goto siko e totta feccere mum ladde o totta ɗum faaɗat te ladde nde wona yahi beele ɗum en gacci hen hakkille eyyi eɗen hen gacci hakkillaji tigui e si ala kulli haalin tan si ene waɗe ma wonno wara saabu waɗirte han sika han ari wana dolli si waɗama han wiyama han yo gayna moderne waɗi toon sa seeɗa haɗata région mi anda beele région ngaji fof ma isi seeɗa haɗata région de logo fof kam wawi toon waɗ gaynaka mumen en hen hattane ko heewi de si tawi tan pour gaynaka ɓolo enen hattane ko heewi yimɓe noon joni kala ɗo ɓe gonini ala ɗum mbiyata koye men aynaɓe se mofi ndemrin walla kadi ndemrine kadi ɗum takala ɗon o yaha horaji leydi sénégal récemment ɓooyande to bal yalti haw wi hande o yiiɗa yo foto hol ɓiggu nayi ƴaggat ɗum ɗon holko ko woni hen faanda sika jagguimeji muñoore o wi woto yimɓe fol ƴaggata hen ɗum cikkuɗa holko sadi konngol eyyi aɗa andi janggoɓe kam janggoɓe foof heeɓe ko nden yiiɗi tan ɓe jogui enen ɓe ganduɗa no enen gayna jangguɗe nden yiiɗi neɗɗo haalen tan hay nde ɗeɓɗen muus seeɗa e si kadi sika raari tan en waɗa saa tawi anda ɗum tan sahi ɗum hawri ɗum muusma kawra tan an aɗa eggi ɗum hay ala mumen hawra nder jemma heɓe eggi saretaji rewɓe wonɓe cukalon yo foof en jaa jemma taw ciwa jofɗo ndegga ni aɗa andi en muusi kam eyyi en muusi ɗum ɗo noon siko mbo anda ɗum yii ɗum kam tan ɗum mooso ɗum enen andu ɗum ɓen noon si en ɗum jii tan eɗen mbawi kalat kam hatta tan ko ni ciftorɗen dal actualité woni hunde kewande hoorejo leydi sénégal so ɓen ɗo dosɗe e nder aynaɓe jeehi brésil heɓe ƴeewoy toon nayyi goɗɗi ɓe gandanɗa hoore mumen ɗe gadde ɗi mbawa rentude e gaynaka sénégal ko onon aynaɓeɓe ɓayde ko onon goni aynaɓeɓe ɗum ɗon holko woni hen yiyande momen yahɓe toon soɓe gaari est ce que nayyi ɗi maɗi kejju est ce que Samba Nagguilo heɓe hen naggue muɗum gaari mum walla ko pour les patrons tan wiyete ni alɗuɓe ɓe woni gala en ɗum hon jiiruɗa ɗum eyyi aɗa andi min kam wotenɗe ɗe memon sertu yeyde seeɗa saabu aɗa mbiɗon laamu sénégal suuɓi ɗumen ala minen kam min ɓe ko laamu sénégal walli ene coggu he saabu gaari ndi wiya 4 millions 500 laamu waɗi feccere mbaɗɗen feccere e suɓaɓeɓe yoɓe jaah ɓen kam minen jooɗino cuuɓi ɗumen jooɗino mbaɗi hen président mbaɗi hen trésorier mum mbaɗi secrétaire mum mbaɗi foof wadde minen cuuɓino ɗumen ɗum kam laamu o tawa hayde min ɗum mbaɗa tan laamu o ko ministére élevage min gonde seɓe jalteɓe foof ɓe gaccide amen minen koye amen eyyi donc ɗum ɗon ko hunde wadde fayida par ce que waɗi yimɓe bon wiiɓe ko ɗum ko neɗɗo goto tan dari suuɓiɓe ɓe welanayi wadde feere teg ɗum koko feere fewjani très bien donc ɗum ɗon waɗi hen fayida mais gaydi est ce que mbaɗi jon kadi wiiɗa ko laamu o waɗi feccere mbaɗɗon feccere beele ɗum ɗon ma yon beele ɗum adda tan jiiɓoru kadi aynaɓe saabu goto fof yettaka heeɓa eyyi aɗa andi aynaɓe goto fof yettaka heeɓa e si min kam ɗo hayde mbayritimi bersugol ngo yimɓe heeɓe keewe bersano ha kay bomi mi anda hono nayi ɗi mbaɗi haɗi tim kalis o timmi bomi so mbiɗi mbayrami kam yimɓe keewe bersano nden noon kadi en mbiyani kam ɗi gay garoji 300 gaari seɗe gaari gotude keɓta foof en ala ɗe mbawa e si kadi koko wattete de si ɗum ngo rottema
man nayi bustoraaji gol ɗeɓɓe ngon heen ma nayi debbi ngon heen ma fof won heen magga kadi ngon heen si ɗum ɗo tewde hitaande fof tawi ɗum ɗo rewi laawol hitaande fof ɗum waɗa te ngol so tawi en dañci ngol seeɗen mbattoy ngol ko temet tati dande si eɗen ngol mbattoy ujunere mbatten hiccen ɓoya jolɗen ke journée d' élevage woni journée d' élevage banno Tambacounda nde journée o yalti hol gartam aynaɓe dañi heen holko hol jiitamo ɗum tagi waɗi namɗe ɗiɗi gonat ɗo hol gartam de journée d' élevage yawti mais waɗi kadi gaynakko ne waɗe politique yani eyyi aɗa andi ha yimɓe kam mbeɓani dal Aliou Mali e so minen premiére gartam ɗam sorne élevage ɗam aynaɓe dañi to de min gari tan wiya ñamlude président ari totti ɗumen lesdi ndi goto fof yo yi hen hoore mum saabu ɗi probléme muji gonɗi ɗo fof gueɗe foncier o waɗno joni noon ñamlude yayto waɗi décret yo lesdi ndi tottete jomumen goto fof ndemowo o anda ko jogui gaynako o anda ko jogui goɗɗo ne anda ko jogui ɗum ɗo ngol toon ɗon président waɗi ɗum heddo noon ɗum kam alañ ko nafoore mam saabu nafoore ɓoyde yelle ko ɓo yelle noon si dañama ɗum ko nden nafoore ɓolden ɗeeɓi yon sorne élevage o e ko banggal politique toon politique kam he ɗum ne ko ɗo tan ɗum woni te aɗa andi jojo fof nana mbiye président mboni waɗa président ala kulli halin waɗa politique saabu ko politique tagi ɗum won président neɗɗo tagi ɗum won hunde si kala ken mem wadde ɗum wi ronate neɗɗo tan ko golle e balle nani wiye jawdi ronate mbi non ronte neɗɗo ko golle yo Allah waɗ men waɗate golle jooɗi en tant que secrétaire général soko holno jiira golle ɗe seeɗa golle daral fof yo alhamdoulillahi rabbil alamin ko ardi fof eɗen jetta Allah eɗen juule rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam eɗen jetta jinnaɓe eɗen jetta kadi sernaɓe men eɗen jetta kadi halifaɓe men daral ɓe e ononne kadi min mbiyamon bisimilla RTV Dakar on bismama ɗo e daral fora oɗon mbiye kadi ngal koyngal ngal jaɓɓuɗen gaynaka koko moƴƴi amin mbaɗa mon hen encouragé amin mbiya mon kadi bonne continuation bisimilla mon ɗo e daral fora mi yetti kadi jinnaɓe ɓe joddumi ɗo ɓe président Ifra Djiby Ali Sow amin ñagono ɗum Allah judde balɗe moƴƴuɗo battene yo Allah hokku ɗum cellal hoybinan ɗum dongal ngal amin jetta vice président Alhaji Mamadou Mamoudou Malor kañum machallah koye ardiɓe daral no ñagne Allah kadi judde balɗe moƴƴuɗo battane Allah kadi ɓeyden ɗum cellal e jinnaɗe men dewɗe hen woni Amadou Mamadou Diallo oɗo ganduɗa hoorema koye responsable uji daral jeeya kadi kañum ardi kadi kala ko faare commission aliment de bétail ko natata ɗo henne koye juuɗe mum woni amin ñagono Allah kadi jinnaɗe men Yero Ba kañum woni trésorier daral so neɗɗo wiyama trésorier firto kañum woni koolaɗo daral ene ñagne hen Allah kisal e cellal e dendagal tawaɓe émission ɓe foof sa wi a salmini Ifra Djiby Ali no wayno a salmini daral ngal foof ni e Allah jarama on jarama sa namni min programme liggey daral e ɗum ina weeɓi jabade saabu ko minen jogui golle ɗe kadi golle kadi so woni gonga tan kala ko namɗa hen aɗa wawi ɗum haalde e kala ko jiɗɗa kadi laɓɓikinade to banggal golle daral sa namni min ko mbaɗa wawi haalandema haɗani ka soko aɗa ligde mawɓe weeɓani firteɓe keɓtanima mais an joni holko paɗɗa e maɓɓe e sukaɓe wonɓe keeci ma beele hoɗon jogui relation e relation o ko goto ko heddi ko koye marché wona haɗani marché compte plus de 2000 personnes wiide ne ƴetta konngol ngol fof waɗa ɗum gotum wona ko weeɓi kono ko wayni en kadi so rendi kadi wiyete ko majorité o kañum comptata donc no wayno majorité holliri ko juuɗe Ifra Djiby Ali woni takimi wiide majorité holliri koye juuɗe Ifra Djiby Ali woni so tawi yimɓe goni e nokku ha hunde jiiɓorimo ɗumen wiyama yo ƴeewe mo yimɓe ɓuuri hoolade totta ɗum daral no wayno min dewdama ɗon tabarikallah hoolare nde kadi sa ƴeewi daral ngal so wiyama 100% so ƴetti sa ƴetti 70% wiya ko Ifra Djiby Ali jeeyiɗi kalɗo temedere neɗɗo goni capanɗe jeeɗiɗi ɓe fof ne keeɗi totti konngol ko Ifra Djiby Ali ɗum ɗon wadde ko mawɗum wadde majorité o konko jogui donc e nder ɗum ɗon kadi so ƴetti kam waɗi kam comme secrétaire général ɗum kadi ko yettere Allah alhamdoulillahi rabbil alamin noon jeunesse o sa namnima kam côté jeunesse o kam maɗa andi woni ɗo henne ko jeunesse jiɗɗo liggade par ce que sa ƴeewi hande population daral ngal sa namnama holno ngal wayi aɗa wawi wiide 80% fof ko sukaɓe kala temedere neɗɗo ɓe jiiɗa daari capanɗe jeetato ɓe fof ko jeune uji donc nokku noon compte o plus de 2000 personnes so wiyama kadi ina waɗi 80 jeunes ɗon état o e autorité ji ɗi ina poti wattude ɗon haqqille
par ce que so wiyama avenir leydi hoto woni avenir leydi woni koye jeunesse daral ngal noon ngal ɓuuri wadde populé ko jeunesse te wonɓe ɗo ɓe fof wax dëgg yàlla addi ɗumen ɗo ko liggey te wax dëgg yàlla kadi koɓe dariɓe ɓe joom koɓe liggotoɓe ɗum kam mbaɗa andi ɗum jeunesse fora e alhamdulillah rabbil alamin to banggal projet ji ɗi amen hen min gonani hen à 100% noon par ce que ɗo yimɓe na nerani jinnaɓe amen ardinoɓe wonnoɓe ɗo ɓe ɓurano min nannude e laamu no feewi par ce que sa ƴeewi mawɓe darreɓe ɗo ɓe guilay mbawi fuɗɗora tan e joom buubu nade adi ɗum ni kono guila e joom buubu ha Ibrahima Malik ɓen fof ko banggal tradition ɓurno yarude gona liggodiɓe autorité ji no feewi eyyi don noon sa ƴeewi minen nden jangde nde min jangguina ɗon min kolla tan ko neɗɗo kala ko mbawɗa wonde jogo fulla ma e fayida ma liggoɗa ko Allah jogui arsigue ma ko kañum wallatma ko on aade min ɓurno jogade kono kadi aduna wonɗo koko yahata konko président IFRA so ko ari ko o fuɗɗimo liggodirde autorité ji ɗi o fuɗɗimo liggodirde administration e nder ko fuɗɗi liggodirde administration e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ko no wayno o fuɗɗimo hollude jeunesse o koye leydi he jeeyɗon projet ji garoji e élevage ɗi oɗon jogui hen gueɗal kon fotɓe darade ndendon mbaɗon organisation ji mon keɓon fodde mon e nder élevage te alhamdoulillahi rabbil alamin ko fuɗɗi koye joni heewani kono o nanni ɗo e daral ngal ko heewi ko ganduɗa hoorema ko fate projet ji jeunes uji pour yo liggo heddi noon ko neɗɗo ko kañum fewnata hoore mum mbawmi ko holludema holno dañirte somi hollima holno dañirte mbaɗa feere dañana hoorema ɗum ɗon kam wax dëgg yàlla président IFRA so holli ɗum daral ngal heddi ko dariɗo jogui hoore fulla e fayida hoore mum ma gonɗin golle mum ɗe tawi ka ñamlinoɗo ma waɗa feere daña e ñamande he ko ñamɗa ko jarɗa ko liggotoɗa nawtana joom ñamande en ñamande men beela ma goɗɗo wawɗa hebde so tawi kadi a bonni kadi ko hoorema bonnanoɗa eyyi ko ɗum dal gonɗi ɗo hen merci Ilimane Ndiaye secrétaire général en tottat premier adjoint daral fora woni eyyi wadde on calminama kadi lawol ɗiɗaɓol haala men ne wawi tawa juutata ko jettorde tan eɗen ñagano Allah mo Allah ardino no président Ibra Djiby Ali nde Allah hoynantamo dongal ngal sen limimo no hono no Elimane Ndiaye wini wayno sen innimo en inni fofof tawde ko kanko Allah waɗi président kadi min jettamo e golle makko dewɗe lawol liggey makko ko fuɗɗi hollude min ko holli min ko ete eɗen mbaɗi jikki so rewama ɗo ete ma fora jogo lawol pewgol on jarama donc mi on jarama bandiraɓe yeɓatnoɓe meɗen ko ala fala boddo dutten joom wuro konngol mbayni hakkude men e makko e RTV Dakar kono hakkude makko le Sénégal nde tawno wona enen tan jeeɓat yewtere nde heddi ko hen ɓayde woni minen min garɗo min kaal doléance uji amen ɓayɗon kaali minen min kaalata hen doléance uji amen doléance en woni ko chaîne woni ɗo ete sukaɓe folɓe goni hen heɓe jiilo kala ɗo gaynako woni ɓe ndewa ɓen ɗon aynaɓe hande noon technologie o mawni wona kala jaɗata wonde télévision ma mais jogoɗa téléphone ma nata YouTube mbaɗa tappe RTV Dakar mbaɗa abonné te kadi événement kadi on est disponible pour vous surtout mon père Bappa Ifra Djiby Ali ɗum noon mon père mi wima au revoir holko tekkitorɗa konngol mo mbayni eyyi walla Aliou min calmini on min jetti on kadi min ñaganema on jaam RTV Dakar min calmini min ñaganima Allah yo Allah waɗan on jaam gila tan kerɗo less tan ha yahi directeur ha yahi ministére jogueɗo ɗeɗo gueɗe foof min calmini on min ñaganima on Allah kadi jaam min jetti kadi bandiraɓe foof bandiraɓe foraɓe bandiraɓe foof min jetti min ñaguema on kadi onon sukaɓe ɓe ganduɗa kadi han onon tolne jaman onon kadi PWS kadi ko waɗate ko onon mbaɗante ɗum onon pop jokkodir ono a Aliou Malik en ƴetton ɓe ƴetta mémoire uji moɗon ɓe ƴetta mémoire uji moɗon natnon ɗe a ƴetton ɗum hono wiyete ƴetton radio o ƴetton Sen TV Sénégal onon fof naton e kala kewi hen gandon kala ko cohluɗon hen kadi kumpiɗon kala ko cohluɗon hen lay kadi layon meɗon ɗum ñaagui onon sukaɓe ganduɗa kadi Allah en waɗi goto moon foof ene jogui portable tic tac ngal wawi hen jeeye
ɗum ɗo ko jeeyede hen tan rokkate hen yimɓe sas ɗum ɗo kadi ko darade hen tan okkata yimɓe sas he ɗum kadi yahanet ɗumen yeeso de seɓe jahri yeeso tan jaharon yeeso seɓe jahri keeci kadi jaharon keeci allahumma salli ala seydina mahamad tabarkalla auditeur uji chaîne e RTV Dakar hande ko talata nogas jeetati hitani ujunnaji ɗiɗi e nogas tati waktuji sappo tati pawɗi hojomaji nogas goho potiɗo e daral fora haala meɗen ko tonggama nde tawno ko ferlima saabu fulɓe mbiyata ko haala haaltake haala ko haala ko joomen en hakkillaji tigui tigui keɗoto ɗum wadde ɓe jarama heɓe hettoɓe ɗum en calmini foof en jetti foof en jarani foof banimen debbo kanko wonno e Camara woni Hadja Dieynaba Sy en jetti ɗum tabarakalla e disponibilité muɗum malgré ko debbo kono ko debbo dareɗo darde gorko ɗum noon en ñaaga ɗum jaam e kisal e dendagal bandiraɓe aynoɓe sippoɓe jogoɓe on jarama. Audio Jungle.